alaykum salam. Bay ko hande fu don senado do mi lanton to yon yeto men ko hombo woni docteur Alousseni Diallo selimele. Bismillah ar-rahman ar-rahim. Docteur Alousseni Diallo jibinado selimele wor sunti kawete takel 1947. Wali eti dimu langa arabo tonta l'islam kama benton si ari kindia wali don seda janni don kadi seda sebi kursu ya damas wadi ton droit islamique pour ton sharia ya ka pedagogie wa ton post universitaire on a doctorat en 92 minati 93 et woni coordinateur l'enseignement franco arabo du joy et nommé inspecteur général de l'église islamique nationale et en même temps est affecté avec enseignement supérieur puis il y a le département langue arabe do ni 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 tangara bo departement mo wuditi master bi du di wala joy bi wala wali do do wuditi doctorat on ko be chef chair pedagogique konta aw joni hande en yote be ko sumay wonde en attore to yote fi de balde sappo sakitore ndule wuro sumaye yote men ko hon dum mojjere woni wonani horudo dem balde sappo sakitore lewru sumaye en attore tan dum to ngakken da jere den ka bay den balde sappo yow da to sina fi se do ak tan fota ya en don sina dum e jettay ka de mi don seeda inshallah e bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala nabiyir rahman sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ta'ala wa sallam din abad e batu dum be hedi be assalamu alaykum wa rahmatullah en salmini wa salmina ba islam e den lewru teddudu lewru horma lewru ndu allah suɓi fi jippingol qur'ana mugon e immingol nulaɗo mugon nge tagee fo ngon ko suutaɓe e majjere e kuyngal koye nder ndu lewru ɗo nulaɗo no yewtu fi mayru sallallahu alayhi wa sallam wondema awwaluhu rahma wa awsatu mahfira wa akhiru itkum minannar wo ara ɗum ɗum ko yurmede allah yurmina e kono yettan ɗon kisan ko ye yurmodir se yurmodiri allah yurmina e hakkude on ɗo wo ko yaafede kono ƴetten ɗon ko ye yaafondir toroɗe yo allah yaafo en kanko ka awa balɗe sappo sakkitoro ɗen no mo sakkitorde mayru on o rindinede e yiite ko ɗon mo sappo sakkitoro mo lanndi ɗon woni e ngara yewde fi makko kono arte yewten fi ndu lewru seeɗa ko ndu hitti ko iɗon gelli ko ndu tugalal neyaɓal tugalal neyaɓal ka tugalel islam suudu l'islam ko darol ko tawhid e julde e jakka korka woni nayamo e hajji kono ko ɗe woni dewe dewe jande ɗen ko ɗe nayi ko julde e jakka e korka e hajju amma tawhid on ko gondingol allah ngol non ko miran on non ko yerodindin non ko leydi kadiɗa tutete ɗon non ɗum ɗon ko tutoto ko ka ɓernde ko ɗum achadu an la ilaha illallah wa achadu anna muhammad rasulullah ko ɗum ɗum mbiɗi aray on tigi tuti gonɗinal ka ɓernde mum ka o aawa ɗe dewe ɗa ɗe dewe non na ɗen nayi tun allah remirte kono ko ɗe woni wajibu e kala julɗo fino yoɗe cuɗo on sada no wodi boy ko waɗete kono si en daari lewru sumaye telen ka hittiri ɗon ƴetta nokku go jemma ñalol makko leere noogay e nayi ƴettan leere jeetati ko fanndi o yaagol ka golle mum ka ɗum nokku wono enen ga tawɓe leere jeetati sikki ɗum yonay fi nabilgol leydi mo yeeso si naa ɗum leere jeetati yonata eɗo nganndi dane ɓen ko feƴƴitoriyan ɗum ɗo ko ɓe mettiri yewtorde kamɓe leere nooga e nayi on fof gollete golle fowtatako ko gollooɓe fowta ɓe waɗa e mojo ɓe tati ɓe be leere jeetati ɓeeɗo no yalta ɓeeɗo no naata golle ɓe naawidato fewu enen noon jeetati o ƴetten jeetati yaagol golle ƴetten jeetati ɗaanotooɓe haa ɓen manam fayɓe ɓen e ɗaanotooɓe goo haa haa leere jeetati ko gonɗuɗaani yonto feƴƴi leere jeetati naa ɗum hay tati no yona wono moɓɓen kan hay ɗiɗi wonde no yona aa ko ɗuuɗi wo mawɓe ɓe ngara ɓe feƴƴinaali nayi fayɓe ngari ko ɗuuɗi waɗa ɓe feƴƴinaali jeetati ko noyi nitti sappo e jeego lutti jeetati on jeetati noon nabidal ka famille ka ɓe guure ka musidal ñaama yara fof koye ɗin ɗon woni jooni noon ko honto leereji saa iiji dewal ɗi
tangeti sapo ejego en jotti jetata da en tawi don kadi ko fande wonta le joyi jego no gasa ay jeedi di ay der mum ko do luttan non de wanda no fandi waqtu je din joyi bi jettata buri lere goto mo hawtiti di fo bay ko darde sapo ejego so watti darde sapo ejedi na fi on jettata buri lere di fi julu gol fo jon non en der 24 ko de woni tawan si tawi hatti e goto ara e dewal do tajo diri ha alla no nge moddere mum nge yaaje dem mum o wadani en sumaye o sumaye tun jogi de ler sa poye di di ko fandi wo hara hida e der tawa e wde fajiri tebu de futuro few do ko ler sa poye tati fajiri ha futuro ga menga ko ler sa poye tati ara e gita no ngalla de bi nge wo be ko ler sa poye tati few do ero e tase wure wano be wano e to e hanno hanno no ko gono ton no ker gono ton yero ko wo be ko lerna kati jogi jogi jamba ko lutti ko fu para ko jalo ko gerti ke eden gi de wada na ko duudi wo ler sa poeta ti no wa ya da sa poeta te fe kere ko no yota sa poeta e kamenga ko no ardi dir gol de wa ler sa poeta di ha du ko e der suma ye tum hebe ten dum bay fandingi da hore ara yi da rewde Allah fandingi da hore sa taji kadi jemma on gi don andi kadi ko rewde ko non le lewru dewal jokkondel gal wa sumaye e bata don ko go e ko sumaye hitti kon tetti no ekenti nayi e wowtu rewgol Allah ngel ke se wi e dum sumaye ko wi wanda ya accu ko harbi de ado sumaye wi ado ko harbi wadi ko wi ko ya darting ko dagi ko jeyda ko wonduda e mu weddotuda ko elta wonki makin hadita ko eu de fajiri hana ngabuta mo wawi dum don hare ni wada ka edidi so marti tay ko haa bay o wawi me fiyade ma dum selte ma dartinde ko we bani mo ko dagi bay do ngel sina yi do hore so yi da hore so on to yi da o horata jori no eu de fajiri de to na won gol jamaal yaraale resaali woni hor gol gol ko taw gol no andi yi ko ba Allah yamini ko dewal ko woni yoni non iwde do papa ko o jippini qur'ana e der may kati are fi katan do jero volta vitesse burda ngade ko jip par air kilometre par air ko jip akki jette ko won ka ken do ko wi 1800 ala ka tour lendi ko jelo yata 1800 ala yon burda men no yaade 1800 en l'air sa golli ko yeddi himo yaade sa agollali himo yaade sa yidadani himo yaade ko wonda wo ko wonda wa burda madan kan darata dan dartorta fi ha jumano yani yo darto dan dartorta ko des ko dum wadi jodi no go nyokkan golle sumaye o yen wa ekkito horu gol e der gurdam men fo ba hakke man ko sumaye hetti so tay anno yow moji wo hayon tigi dani so daano ri weltana gol Allah ko newnani mo golle ko wadi nyalor makko e dewal ko wadi ko e newnan do mo jondudo mo cellal no daano ra foto ko barajo windante ha fina so fini mo hor ko barajo windante ha taja on tidi ko suma ye tu woni periodo on fo haray ko inder dewal Allah dum je ya witte suma e wi yadu o wi sa posa kitoro horu be rendinte yite Allah ya taw en go korka gani do ko nyamali harari resali harano andi yi ko dewa ko tosu kun kunni ko hikki do tere den hora ten tini den ganga fenal nyoal wadal yenal go lali ko ala dum elaw ko dum woni woru bol den ganga juude den hora se goddo dige mo hadante to fetina ko addata habugol yo wi min mi do hore min mi do hore horu do pirata e goddo ko yonto gi ekkito tere den kadi hora si wi dum yela tata bangal jikko am hora yo taw jikko makko o beydo to moddugol e der sumaye wono beydiri de wangal e der sumaye no ko hikko ko hitto e hakon fondo on kanko tigi o horira selgol aduna on ka
hitingol fi mu nga fewtinora Allah kala ko woni ko ha ka tawata kala ko wadde ten ko wonta e dewal se bernde den tigi fewti Allah on wontirta hay nyamba yaran way wonta de dewal tay joni bandu do nyambo ma yarbo tay yo mi do nyambo de fi yo mi haa wana fi jida rooni so mi haa ko fi yo haarata yo lo tunge way ka aw yo tetto dum do bay Allah har nay ko joni de bo nyama yo yertano Allah arsu ko mo ko nyama waya o beltano Allah hokko do ko cellal ngal o wawe ta hutor golone ma kadi bay so sella o wata hutor te o watta do kadi o toro Allah yo dum wona mo sembe e ko welata Allah ara wonti do nyama yara bay le kadi tundi ara ya yalto gol yalla dan do dero ko de yalto de e do gandi dum son kinay mo resi e ga ganti di son tigi e to gani ara mo welta ni Allah turi bo yo dewi nam mo dum yo dandu mo bone wonto e mugo si dun ne wike o welta no Allah kadi ko dewi nani mo dum donko o ko ri mo nafa mo dandi mo bone mu haray ko hin ko e dewa do woni wana fi non so juulu e so jango joni non ka teddingol mofte do laa o wadi sappo sakki toro ino wiya lado sallallahu alaihi wasallam makuno yo wiyetede laylatul qadrinde yo de dabbe ka sappo sakki toro ka fuujaade no ga yego no ga tati no ga joyi no ga jeedi no ga jeenay wetay kuule tido no ga jeenay ma wetay juule bay way wonde no ga jeenay ko wetay juule no way wonde na wetay juule tido no ga jeenay no way wonde wetay juule kadi arti tay webbini imo wadi dum do na anda no fotta da feewdo nulaado sallallahu alaihi wasallam ali laylatul qadri ko suuma yi woni sabu Allah dali inna anzalnahu fi laylatin mubaraka suratu dukhan jamma ibna rabbika min jibinada o wi ka laylatul qadri inna anzalnahu fi laylatil qadr ton do ka suratu qadr o wi no shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran li rusuma yi alquran jibiyam joni no en andi don non yatten ki san ngay dundula do ma ki yadda ko maka sakko sakito ro lay tuka dal to ko non lay tuka dita dia dal hitu do ko maka ni en ko winda monta tun he bata o maki lele to kat ko suma e wonno fe do dundula do no kasa hay bawo mu no kasa ha ga min ga no kasa ha joni ko no wana be so won de won e mai let better no no I want to sumaye sab ko sumaye bura tan inede hewtugol on daraja kon woni daraja la yatu kadir wo ko nyande jiya soyi ko o wadata kon e dewal imo fewti nori Allah no labi poy Allah no fewti ni kadi ko rewata kon no yarli mo no jabi ka o soyi dum wo ray la yatu kadir makko woni dun nok bura tan inede ko sumaye no way no wadan de jiya be ko harana e sumaye no way wadde tan hitande no way wadan de wobbe darde sumaye no way wadan de wobbe hakkude no way wadan de wobbe kasaki tonde ko no wadde kadri inna li ko jemma mo fu fottani foppul ko de nyande so fe yi hada ye ko mo ala bel ko dum e ma wan salatu mustano jonno ko leela kadri ko mo daay da bede ko wetan ko jode giyamul layl giyamul layl ko banga ko je mare wa alla ko rewi ni mo se jam se juru se deke ko rewi ni mo ko iya mo leyi bi et ko dula do ko sallallahu alaihi wasallam iya mo leyi na suma e tungo nyande wo wada dar da sa ko e didi na fgol o wada wi tiri fuja nyande wo wada suma e woni na ko se ko suma e o juuti na e woni na bana woni jangay qur'ana nyande wo se ko suma e o jangay da buri na suma ko dum don se joni non no la do gasra sam fi on makko o julu nana be giyamu leeli no julin tan ni jul be arno non be juli baaw makko hande jango be arbe juli baaw makko fadde jango yaltalo makko simi yaltuna no gasa wa ne mo ngara wa waita hande kan julaka ka baaw makko mo be julu lay fere sayna bakar julu fere sayna war hakka tummo yande go natika julu do tay mo be do jula be do janga o makka ray hawtuna be almami ole jango aro tay do adi almami o maki ko bidia mo joni ala bidia ko kala ko nula do wada no wadira ko bidia wite ko no tawi tusha dina kan bonnika hara o maki bidia ne matul bidia haji wadun do bidia mo ko won hawtu ko qur'an nula do wada won to ko golde na nula do wada
wano masugolde nanu la wadi wano yindu ko fare la yurde sunna je musa poje ko gandi be ba mu yaltini nanu la wadi kono bay tawno ko hunde lesi wadaka kono la do akki ko yeboto kono si wala ngeltike e joni no lailatul qadri ko Allah ta'ala ni lailatul qadri khairum min alf shahr wano la do filla ni no sahaba e e bani israel la jia mo rewno Allah tubi chapande jetati rewgo Allah tubo wa sahaba e maki amene no me duda hebde wadi ko no me hebde sifande mo jara ko feondo dunga Allah jepi ni lailatul qadri khairum min alf shahr fi hono nare lailatul qadri khairum min alf shahr lebbe wulore ko tubi jelu lebbe wulore ko tubi jelu chapande jetati etati elle binay do bi chapande jetati etati elle binay ko dum woni dubi wulure do ngeli ko hon do jonni ko ko puri jutu de engurndan dewal neddo ko ade hay so heba dubi tebe de o wa watarude alla puri di dom hara ko dewal wadinga on gitta ko fandi o 14 15 16 17 ans ado helli fe yettude 13 ans wono rewbe ben wobbe no helli fe 13 ans wobbe 14 ans kono worbe ben o da helli fe de ado 15 ans kono be fu e mabbe 18 ans kan garay on di helli fa do no on chara islam wono do wa porto be ben do ke e joni no so ngiti du bisa ko e jeego ender du ender du bitembe tare haray de lutti be do bi chapande jetati e nay ko goddo no nguuri e nder tewal Allah o wa watare de Allah puri din do fi hondu ko ekkitino adu sappo e joi adu helli fede ko hari ko sunna wala fare dayma so hebi to bi chapande jeenay o yawti fayda ray ko wawno wadde bu yare o wata wadde ande kadi ko dum wadde hebgol gudi to bi chapande jeetati e tati e lebbi nay rewadi Allah dum do welafi jonno ngal Allah hokki moftendo la do kan jemma goto so on hawri e makko haray don way wa wuro do dubi tebe dere no rewde Allah sa wuri don non so bayeji buyi a hawri e lailatul qadri buyi haray da so wi de buyi ko be adoto mabbe do ko dum wadde do bi sa ko sakitoro no la no sala sam so dare no hewtino ko dum wadde o bangoto fendina be ngorade o datto o makare be ma ele kali ko ko de wadde ko e nyetti ni ko dum bi ali bes wada yi donde je ba Allah ben tigi do e kambe na suma yeto hore suba kabe ara yi to bele o dal hore suba kabe ara yi to bele o dal bay on sappi ke yeyo e sappo sa kitor hanya ko do wasi ala tongo de wawi atto de e poengo dare non ko honno Allah yami diri en o horgo ene ko mo horgo welata harana ko tay de wal no wela on tigi ko attu gol nyamal yarali resali hombo welata wokki ki da ko ka bay non tawi ko dum wona yamirede ndare ndare still ko still yo to ne sa fe manya de parle honno go o yewtirte o wurtirte fi o a honno no dirte fi o a Allah sino yiduno o gay no tum mi wendi kor kay mon sumay ade ya kon gadi nanon ko yowi o noddu julbe be o noddiri be gondina wi ya ayyuhal ladina amanu ko non yo gondin be wi a noddirado no wo o yitta ka o wi kutiba alaykum as-siyam o wi ani be windi e mo korka o wi winda ma e mo o bo windi bayna ko la tawki o hukkini winda ma e mo korka hande wi otto korka no satti ma wi o fi on dum menen o wi kama kutiba alal ladina min qablikum na e mo non de winda no ma kadi ati be on be e don kele no sura fatiha bay de nyogi qur'an o fo sura fatiha no nyogi qur'an fo e de nyogi qur'an fo on gelti ke e de gatti e makko ka fatiha yo e wi o iyyaka na'budu ka amma rawata yo alla kono e gayna ta e de to yo iyyaka nasta'in e de siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim joni no mo holli en be o e nyenti de jokke e do geli bay sura bakara ti ari onno o sharhadi
ko ben foddube ñentineede o wi hudan lil muttaqina ko nde peewar reedi ɓe ɓe o firan tattaguna fiyo ngewtu kulol allah ko naadata aljanna ko anndi ɗon o rerɗini haysko haa ɗo tum warnu haa nde wiyata kadi lewru o wi ayama madudat ko ñalɗini ñalɗini o gelke ɗum kadi i ñalɗini no woniri o oyi ɗum kadi ko so on nawna on setaki faman kana minkum marida awala safarin fa iddatu min ayamin ukhra haa jooni mo taarade imo ɗarlinde wo ko ñalɗini kono ɗum kadi mono nawni ma no seti mo wawi lettoyde ñalaaɗigoyo fa on gelke libiroɓe kala han sabu nayewu ma tagirede anngal susugol heege o wi ɓenɗon no newnana tentini kara ɗum ettugol yondinora ɗum ɗo kono o wi hanta suumu hayrullah ko gowrugol noon ɓuri o moƴƴande anndi ɗon kadi o artiri ɗuno seeri no ɗum no laɓira ɗo kadi ko mbanon ɗum feƴƴi o daali noon chahru ramadan hari naane fof e ngannda ko lewru o daali lewru suumaye hande wonki wiyata e allah lewru fof o wi allah jee on seɗa fi hen qouran no qourana jippina e mum ɗum anndi ɓurti yettude kadi ko noon o yaƴiri o naɓi haa o wi faman cahida minkum chahra falyasumu mo tawama e moon lewru ndu imo tabiti ka makko ma haysinaka makko imo tabiti imo selɗi yo hooru ndu cahida nayi cahida ko humpiti wonde ndu darike yonɗita ɗon konngol ni aroye e ñande goo hara lewru ɗaɓɓetaake ndu ƴettete tun ndu ari hara no anndamu ari kadi so fisi anndama ndu ari fellitama ndu ari hara gasi no kedi fewdu ma maɓɓe men ɓe haa mamiraɓe men ɓe hay on tuma ko honno fana anndorta ko teppere ko naange ge ɓeetayno ɗow jonti teppere tew fewdu tawi ɗowdi ndin timidi yoni yiɗa dari e mayni ɗowdi fes ala ko teppere tew woni fana si tawi woni ke seeɗa ko teppere ɗiɗi yaha haa teppere jeeɗiɗi kono ɗum fof ko wii ko teppere tew woni fana ko darande naangen ko woni ko juutini ɗowdi ndi fewdo midi ko ɗum waɗoy haa teppere jeeɗi darande ɗowdi ala fessi ko ɗum teppere tew ɗum yoni kono ko honde ɗum wayna miɗo waɗi ɗum ko calendrier annda kono mi kono ala ka hutorede jooni o gerti ke awa lewru kadi akkitoyte ɗaɓɓeede e misal wono suumaye ko daroto ɗo mbiɗo daroto ɗo woɓɓe wi no ɗum yaaka woɓɓe wi no arani no woodi faltuɓe hoori e talata hiɗɗi ko ɗon woni ko ɓe hejjiti ñande allah no weetude tene lewru ndu wanno minute capanɗe nayi e ɗiɗi binal ngel muti enen ɗen anndi ɗum ko ɗum waɗi ɓe lodde e mbelen ɗo mi yaltaali koye mi ndaari mi yaltata minute capanɗe nayi e ɗiɗi ndu waɗuno iwde naange muti ɗum noon yoni ko ndu yiiree wurin si tawi noonaa ko éclairation tawi ka jaune main hino min ɗi seeɗa ko ndu ɗaɓɓatanooke hotoro mbaɗa toon tundu yiyee kono tawi hen taake sabu hay janngo mum nde faɗɗe janngo tawno janngo gonngol ari no manki awa ko ɗum sifa ɓen ɗon no heɓoye probléme ka jurdere ɗo sabu e tene ñande noo ko e jeene suumaye no weetude talata nde ñande ara e ndu woodi kono yigol ndu satta e gen ɓay ko mintinooka e pette ndu waɗata iwde naange muti jooni masala annduɗo ɗum ɗon hindu woodi duyata o ɗaɓɓata ndu manki o yiyata hakka o woni ɗon kono so tawi woɓɓe goo yiindu nokku goo innaynde waraani ko si gooto wiyaali yiyii tun jokke ɓayduraaɗo maaki suumuuli ndu wiyati o aftirunde ndu wiyati hooride yiwugol ndu kaa ndu yiyeede kaa o kular ngal ko yiwugol ndu hoori ten kaa ko ndu yiyeede kaa ko ndu yiyagol ko woni woyu awa ndu ɗum ɗaakire no ñande bajje wonan ka 2002 min accoyte heddondireede humugol suumayee e julde donki julde suumayee e julde donki fiyon ɗum minni kono ko donkin attoto fotteede fiyon ɗum donkin no humondiri e liye arafa mais suumayee ko ya hooru sappo noogay e jeenayi ko fanɗi o kono ta ɓurlu capanɗe tati ko bimbi ñande gaynda koto ka wowoni julde waɗidiren doyi waɗidiren doyi hooruɓe capanɗe tati e hooruɓe noogay e jeenayi si tawi hooruɓe noogay e jeenayi ɓe felɗitaani ndu yiyano hara ɓe yoɓata kono si ɓe anndi pellete ndu yiyano wono hikka ɗooni mo hooral tene o yoɓa e ñalaande hootere e allah ko noon jaɓidiri o naɓi ɗon no ngaa o wi ɓe jasala kay mbaadi anndi fay ndi ɓarii o holli ɗon wonde mo torki allah allah jaɓay ko ɗu tentini kadi fewɗo o hoore ko ɗum waɗi nuɗa ɗum no reɗɗini du'agol no hoori e du'agol ndehino humtii wo du'aaji ɗi jaɓete
du'a setejo du'a hurudo du'a horesbak du'a batte jande qur'an timo wodi nokkeri ko hontu du'a kulete jabede alla no wo da ko data kadi fe on dottori da wo stay tori ke da fe no fe no toro dano alla jabai alla no kam ko tigi boydi murtede de himo tore o mara ko na fitor ta hunde ko sa burti wol mando goddo wi jiada la ko lewi alla se mi mo yidi ko awalle mi mo ka on wertana se boniri lan kadi hida andi ha boniri mi ko angati joni ko bonni ko lorratama ko mi mo yewi ko nafatama alla bay ko mi bonni lorratama ya fula alla bay ko mi mo yi na an nafata ha baba on tini ko non de wultu gol torate do alla tini yi di wadda le yewtire de doy enen kadi yewtire de doy ko non notto be dina ben e to to be wurto be ni be dal be yewtira e ko no yar bay non o wi kama ko di bano indirano joni nani ke do kali feundo be laube mo hori ha futuro hewi tawi mo fini o wunto to fandingo danaki o nyamai su feundo dani wo der jamma ande kadi ko jango to mangi muti su ta jale ta ji futuro tawi mo dani ara yo hikki dirai woru kombo ari ande ar no satto to ma tan do non alla dale illa lakum layta siyami rafatu ila nisaiko lo on mo don tagi nana nyama yara resa e der jamma o ko wi wa kulu washrabu hatta tabayna kum khayr rabbu min al khayr asadi min al fajr nyama yare kadi ha faji on ara kono bay o gaybe do til ka hududu llahi fala taqrabu wa tala ka kor kano fi fajr o ko wi ko kere alla ni tam paduni ko dum wadi to wata ni lawal li jondo be wada e minti no gay ada fajiri yonti gakir ni nyamgo dum no be ali be wata harbinde kono ko juppudi fi wata falke mo ari no dana de o fini ka minti no gay lutti do himo wawi sullade heja kono nayo e o halu taminti joy wada fi ha inna ko fajiri on tuma ci fay wanda so tay fajiri aditaaki ko wada ko me calendrierji ma ko wada e hotta ko no ko yo attu ko fandi mo distance wano minute sappo ko buri fandu de gon dum ko se haaji mo nyani sina dum ko nogay njubbu de ni autorite o wi tele su ma yew haray ko do o de nyoku de na mo nane ko mako ton fi giyam leli on ko makki do wonde man na do kambe ka sud ma be nago to no kambe de ko makko tem be juula jono de ande ni ga ko heewi ko jamiuji yaate juule non yete men ko hondu mo buri daga da julugo ka suudu e yago ka jamiu juule to kanyo jama ala ko daga ko no farin laaji den ko ka juule de jama buri modjude don no nafi loji den ko ka juudi buri modjude sina se tawi on e nansi ala ka ka juulirde taw do si ala ali ka juulirde nafi de fol day haray on don no modjani warbol ka juulirde stay on data julde nafi no fu ko kander suutu buri modjude e di ka juulirde o wano wadu gol grupa ji boy inna no hay imbi na hobbe on kale da rabu ar nafina en ga wadina ki am le no ko gani do da dum don na ko no fel da mel ko dula ro gasala sallam ar no be juli ba makko na kan ko makko no be ari to jango kan na kan ko makki jango bay wali taalo makki simi ar no far le tene be mo on wawo ita non kara ko no don jonni jaka no moji ko pulol tun ta e ronkoy hadi be yalta hande kadi no wadi raka no on gartike joni no gani tindo tantini bi wano dum tendra tele di sakiti di do ha le mouvement salafiste do bi mani yalti on tay jodi be wada e bojo be jande be jula be wada e na e lokal mami jogoto be to be jippina qur'ana e der sapo sakito do be jippina qur'ana e der sapo sakito do kon non dawi gol ko sunna warru gol do kono ino degi fi hoddo la rasul samanna na wadete fu o wadi kono ko fu waddi wadugol kon e ko foddi wadde kon fop ko wadali none mum ala ko none on ko wadata e misal jono juli darbe sa ko e didi na fu gol o wadi witir goto na harbi wadugol noge ah no da wada noge no be wadi le noge be wadi chapantati shafa ye wadai jetati wada witir juli andi ari kanula wadi do maliki ya wada sapo wada witiri tati andi ali kabla wali do kono hambali ya sha na fiya be wada inoge wuri sai go wada no hakka pande tati kono nami go do wadi ko nula do wadani ko sugu ko wadi ndu qur'an wi no go amana ko wa khairan
oh ferula wa mo beeti mo jare ko mo jare wonani mo on geltike ko dum wadi se wi ko dudar wadal boy wadata he wadali na dalil na tonga ko hadi on ko dum tongi wadali na dalil no harmi ko hadi on ko dum woni harminta on geltike ko dum wadi kala ko hadi ko ko yam wadi to ko yamiri ko bir ko wawde ko yam wadi de wawde ko yamiri ko mo wi kanyu watta sina ko ndula do wadi ara do de niha mo wi kala ko ndula do wadi wadi ara o fejjinti niha no dirun no ngala ko ndula do wadi fu waddo do ngala ala kadi ko wadali ko ndula do wada ko non taw wadu ko ndula hadi ko non won ko hitti ko no nam joni en sanjay sujion yo ten joni fi devoir di jurdon envers société makon bay ko ne société woni bismillah ko hon don jurdon do wada ne société makon bismillah o jara ma are on art bol don no hitti ibnu adam taw o yi o leede kamo e ko ni hakunde mu e dodum e leedu ko wotti ko andude ke ko anda don foko fiyone ru wada haga si saada mai hawa adda wi a woni do rewo ha ino grasa on ko mo ino giri adda mai hawa o di leedi e kala ko jokki e mai o daal wala ka karam na dali adda ma be tuddi ni di adda wa amalna fi baati wal bahri wa rasakna min al tayyibat fa fadalna malakatil man khalaqna tabdila o me purni be ko duude ko men tagi ko no gasa allah e nyenyal mu ko wiili ko duudi ko fita ne dam ke beu sina du baye malaika be be hebe nula ibnu adam hebe kul kan hen hebe aynu de en hebe windan de en hebe rendi en ge wano jinna shayatin ko ta ilo roe na enda lay ko la hafidi la kiraman katibin ha hedi ayna en bayna yanta sutta sayatin lobbe ibnu adam ay ceddugol mu selandi ke do joni ko hon dum waddi neddo e dimmobe makko be lando den gongal tan ko hon dum woni nafa ibnu adam ay ko Allah tagi ko dare so ngandi tay enne bata be dum non be fala be walla dan den e daro e to seyya e yoita kala ko Allah tagi ko be na moddi na faalo lor e ko ri hay lor ko na faibu na adam sab si lor ala no rena tan ho moddi no wadi ko na fu ri kala na bi go tun a holi di are tike bolum o kunni da to de ko be da yaade no jogo ngali je di di jeta ti di se la ko fi Allah no yati tin to yaare bu ke mu go ke ne na ta ko lu jogo non do ko fi ya andu no re mande jogga pantoda ka jom sembe o ngeli ke ala ko nafa e ka di bolle de ala ka jette de mum men ka mango ka jette de ka ala ko nafa e yirtu tengar ko hon do ngi kuna adama nafi e ko ala tagi ko le de ka muna fure nange ngale e do male o ko kullo ko ina fure ko nu nafa joni ala ko nafa en ala ko nafde on no ngati mo ade ala ko nafa en ala ko nafde ko no ngarande de mar mission de mar mission ala tagi ko fu fime o tagi engene fima ko kan ko non na mo nyama yara wana bo haju olan dirtake ko galo fumu kadi ko fime yonno bay en nafa hunde ala ko nafaye bayna alla nafate ko hoddu watte ko hodi mo be mo nafali bimmo mo mo ibnu adama ara sita so haram sabu o marako natira aljanna ko nafgol dimmo bakko on fi Allah ko dum Allah ya Allah tamna goddo arno landi do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyande ko ya Rasulullah
ayyuna sahabu ilay ila Allah yebbe fo kombo qurani Allah nani ko rada jabi bamak ya habbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas wo ko buri o Allah buri yidude yimbe ben fa ko burdo be nafude wo mala no yidi ha burde ko nunga bata mo yare ka olandi kedo yo ayyuna amal ahabbu ila Allah ko de fu ko hondum burani Allah lula do maki on ahabbu al-amali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim wo welo bo wonata sabu e utajuldo qurbatun takshifuha an ngojo mo itanta dainun taqdihi an nyamade de yo anta omeki la amshia fi hajati akhi hatta usbitaha lahu ahabbu ilayya min an atafika atakiba bi masjidi hada fi hada sha omek umi yakol fi haju bimo anno huntora hamilati nana mo dum no burani mimi ufna gol ka julir da ando e dule kula sa yule dula don no hitti kon do gandi ibn adam no hitti burinde masjidul haram no hitti kaaba no hitti kon do gandi mumin no hitti burinde Vende ko wadana ko fi oju o ganda na ka ba fi otete e fi oti raito la na ka ba fi otete ka ba fi oti rite pando fi otete ko joma fi otete bay non kan ko na o mi jete do hayi e holtomo o bara ni o wi fi oti re lando joni se fi oti ri don wana ka ba on wone he oti de en kamako ko en jabir gol fewtu gol kaaba sabu Allah yamiri ko dum yewtinirta yewtinta kam ko ri wadda de ne to ko ngata len jama imbo be ma ko yo won wado ko moddi nafo wado be efere be yakuna amila khair nafi'an nasihan o wona quand on tombe en français facteur ah des le bien mon nom des essences barko ko yo arko facteur un itil na fo wakati harakati ko wurto wobe ori atobe e ko nafata be ko bay dun do dula do maki do enna matin o ngandi da o maki yimbe be fof ko rani Allah burdo nafde wo o arkel tele maka ori atobe onadi dina kan fof fayda fi wawu gol wurtu gol goddo wurta mo o maki yenna ma dinu an nasiha o dina kan toto ka wadi wo ko kala o dinu kon o bella bana oya yew ta ko nafata mo na bele de yew ta be maki ya rasulullah liman ko hombo la bante e maki lillah wa li rasuli walil muslimina a'immatihim wa ammatihim ko hombo labante o maki Allah hakuna ma yalla rabbul la la bananu la do ko wal sunna nu la do qur'ana joni hadis la bana julbe ben kadi yeso be mabbe ben e jamalu to be ben fu wa taqra'u as-salama ala man 'arafta wa man lam ta'rif haramo yitudawo ayimro tomo mo andudawo mo andawo ko ngandi wobe yuri ke womo andi wobe salmo dilo mo andi wobe salmo di goddo tay anda mare lu dara to labaka sa salmi di goddo dara ma hakki asim e tumo ko gatto mai sa anda andi sa ardi jode goddo e ka andudo ma han wobe be ko andudo mo andi o tumo salmi ta hay so salmi na wea ara ido yew ta gaay mo salmi la wono ni e lutatira hiurago ko wadata ko nakwon ko wadata qur'ana yi bi jaa yitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minna aw rudduha wo so hiurago
hiwro de uri ko bojo de ma bete wa ngom watto wa ngom donc eli motay goto hiwri kemo salam aleikum otta ka hiwri toy motata ko wona ko no sore bi o fanki budo feji sore o toy dimu a ko bori ko be joay ko gara ko fami be gara ko fami be nyogo ko ngoni ka ko ka hiwra ta ko goto jonnay do misal ko wan no tele ko ke do goddo ye ndungu rewi e sare sibe men so so pe o yura kide o ye hon nanga jago no tay ko ngeli o ko watalu mute e mi yit ke do jon mi yura no kide a way ngandi yura ko ngol do yitti so yuri no be hanno ma ko to ko no mi watta tay be o fena be o hila kono fala ka fedir de denga o wadi ngal ngal wo lata o en moyo ali moran mo sapo was ko mbobo ando be o e ja ko bobo ko ngal do hiro e be lu mi dimo kono ngati moyo hila o wadano ko alla yami ko so wan ko alla yami ko ara en tas hiro mo anduda e mo anda ha yande ko ke belan ke laro ayul islam khair kon buri mo yu del islam wan ko ma o ma ifsha'u salam wa it'amu ta'am wa qiyam wa qiyam al-layl wa an-nas niyam fi jutat andina fari laj din ni joni o ma to hon buri mo yu de el islam o wi ko saabu bol hiwra bay saaka e jam saaku bol hiwra hiwra ko fu e nyam min gol nyam oto jibbe men ko ko sey dem ci yurmete e ma gol dem mare walla e dem don hakku de men e societe ko e ngandu al janna me ma yite me ko jam se fe ki tawhidi na do ju hakku de ma yalla ko weltorante shirku ko tikirta ko ti fe yini didi ko nabi dalla ko de men non nada ta janna ma nada to no woni ko imo ma joddo tum doada e wana de ko moddi ka ko wombe takko ma be fu woni julbe woni heferbe woni wombe don dinaji ko me adde ti naw do nula nula be denti jippina be mu defter be nula ka e dul ko ko be julda be nula ya jawna so tay no mo yata ke mo julda o jetta tanu gido bakko wadda mo kanko tu ngi hakunde be julda o tampa do ha ko ibnu adama on ko on on ayale ko bisike ko fuddo den konto ko ya landi ko hambo bura ko alla bura yitte o wi ahabbun nasi najul be de yomi ko bur mo yode yimbe be fo am fa wol lin nas ko bur do nafa de yimbe be mo ko on no bura kala wa na mu'minu ma muslim no la na ma ki sallallahu alaihi wasallam ko gonga al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi wo koni juldo ko mo julbe be dadi dengal mum e jungo mum ene julbe be tu wonno ko masala ma ko dongara ene si juldo wadi jonde mo julda goddu hara julbe be dadi mo do ngandi ko be wetta ko dadi ko juldo wadi hara julbe be dadani ko so mo gi e woddo wo wondo ko don julbe be dadata mo nokko ko ba ke ngol rado al mu'min man amina hun nas wo ko woni gondindo ko mo yimbe be holi da ko gol bonen yimbe be o wi ali don julbe manna nokko go ba ke kan sallallahu alaihi wasallam wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min la bitati wallahi gondina be wi ya rasulullah kam boni o soyi wo man la ya'malu nasu bawa'i qawm mo yimbe be gola da ko gol bonen ti o ko gondina hay o wi ti gondina ko fu e nayi be dentu kulloy koy wallahi ko foti yurbi ne wallahi kulloy koy se haaji ya nayi taji mo dum fi on taji ta bay kum pudum ko wadana ko fi yone do sa bonni kum ko neddo gonno da kulloy koy ko wadana ko fi yone do so on tigi e bi ko yara ko be be ye si o yurma ka koy haray kala ko alla tagi kon so tawi ayidi alla kala ko o tagi kon ayidi
naam ko woni si tawi goddo o wuri gorda makko dan o jokirugo Allah tun si tawi o wallali jamaabe wondi ben ko do wado tanji nakira to aljanna na dum haray rewaki goy gonno rewiri Allah tun ka o yawton o yam o pottimbe ben fo o yeye woni e fawre o juli imo nabori deftere o jangi be andal so honno woni nyamirde da goddo de adde nyamirde ndamenda stay ko rada ndama nyamete harangal dewal makko ko da buri e bude baraji mu ngedi kanko so mi goto si tabi o rewa Allah stay ko yorewo pakko de be ngore wata ko yonto ki en to ha rewa Allah ka hakku de yimbe o rewa Allah tuma o wodi kanko tum tuma ta e no yimbe wana fi yimbe o wadirta ko fi Allah tuma ta e ko kanko tum wana fi ko kanko tum o wonde wadirta ko fi Allah o wona jiyado Allah ko kanto do jiyado na Non, je ne sais pas si tu as un sujet. Non. Mais je dis que nous avons initié le calendrier de la journée de la journée. Nous avons fait un temps de la journée, un temps de la journée, un temps de la journée, un temps de la journée. Nous avons fait un calendrier. Bismillah. En 93, nous avons fait un article. Nous avons fait un article de 93. Nous avons fait un article. Tene, talata, alarma, balde tati. Laila tulbedri wado ya, alkabisa, juma, asaro. Fahindi potaka hanyo. Suma ye julo ya, alarma, alkabisa, juma. Kabisa, so ngawti tidu mfuonte wa idwe mi trandeju. Quando si porta che niente come ha balle tati dai giovi io forte che balle di feono futuro tava tanto ore si porta che non hai forte tiande sa poi tati no vedi sa poi nei futuro mo data futuro si porta che io forte che lei la tua gadi ma si porta ta che caiti min alla po honno imbe ben jawirta o anda fama dira wonno tu di bui io de 83 tu wonno tane jego sala addo e berna na turno mi biwani sala addo e berna yumi dani no mi yote da ko ka da man do note na calendrier mi eto hami mi muni bande dira do 99 2000 mi fu mi wadde o kala mi ne joni mi wada calendrier on lunaire et solaire hal ko page na tumi wada ta dengi ta do lan 2000 mi mo jino e mon buke no woni do ni tawmi no waɗi horaire de prière o ɗum ɗo ɓay hari ligui heɓi en grand pas fi horaire de prière mi ƴettu ɗum ɗon tun mi jinde e nder laguine o mi heɓi confirmation wondema leereji waɗaɗi ɗi ko ni ma ɗo no wurtora ni o guelke mi ƴetti mi addi ka ligui min joni yo ligui darana so tawino mo jiɓe daari ɓe wi a kono an ko nde waktu naati waɗɗa nade juulete ala jibrahima sodi fat ka laafu ɓoyu a waɗay de juulete min elaje ɗum wona recherche scientifique ko watta ɗum kono autorité religieuse to a wadde si heewi yo noddine si woni min titel yo juule ɓami o mi dartinno moƴƴinirgol noon 2 ans ko 2002 o wi o peewi waddanoo wiinno minnaka si joni mi jaɓi kono futuro o e subaka miɗo jokki haa mi annda honde wonata net fana noon alan sara geeƴe mi jaɓi mi waɗay nde wiino yo juule o kono ɗiɗaɗiɗi mbayiɗi hoye gacce suumaye lomboto saga an hokka naatu ɗon tigi mi waɗata o wiima on tan fuɓɓino ko noon mi waɗiri haa romani ɗo ni e mi darmi tawi minute jeenayyi fajiri feeray addo ka subaka waɗaɗa joni noon ha ɓa yimɓe ɓe ngala ñaamude ko yaalutta minti sappo kono hande woɓɓe ñaamo e haalutta minti jaara ka nder fajiri mi artiri mo hikka ni ka minute jeenayyi on pawa ko ɗum waɗi ɓe critique mi ɗoɓe wiim fat min ni falƴade ko fajiri on mi waɗi nde faala ɗon wo juule ɗon yo feƴƴi kono ko fajiri on mi waɗi mi ƴettulo kadi engagement ko ɗum mi waɗata joni noon mi waɗiri ɗon nonno ha 2006 exemplaire ko UGESCO hendi to ɓe daari ɓe noddinni kaliji ɗo tawi komin inspecteur ɓe wiyoma yiga evre ma e mumen woni yangade fi mo mbi duuɓi sappo min tawno ga heɓi cilam ñaɗal miɗen faala tawiɗa he to ara miɗen jogiɗeni o despaire fi mise en place un calendrier musulman unique min mi gati min ɗo waawiya ɓe jonnani mi dosedi nimmi he mi naɓori exemple ledi Allah waɗi
Mais nous, tu m'as dit, exposé à l'homme. Mais ça me compte comme observateur, tout bien. Mais il y a le quatrième projet à analyser et étudier. Mais je te montre que le pays de sa poêle est là. Le projet de l'île est tout long. Mais moi, je me dis que je suis membre du comité de suivi. Mais je vais analyser, mais alors il y a le deuxième. Et elle propose nommé. Kohon dele udutawata exactement kali. Mais à deuxième, comme alors qu'on a eu une idée, Arabie Saoudite en 3, Libye en 4. En tout cas, 2009, quand il y a eu une idée, il y a eu une exemplaire. Il y a eu une idée, il y a eu une réunion à Gassi, modérateur. Oui, il y a eu un des cas. Il y a eu un artaro, quand il y a eu un exemplaire pratique, comme on l'a dit, tout le monde est artaro. Et il faut que vous vous dites que vous êtes tous les gens. Il faut que vous vous dites que vous êtes tous les gens. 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 Vous êtes tous Pemu sekiara ibersi vigo kwenye talata kuhui pai wodi kuhui benu. Eho rekul anda anuari kwa mimi benu dan lenye nda amin he. Mimi ya chali kwa indaru kwa. Mindari no kwa mindara tako. Miandi hindu wodi nemu lukati sindu muti. Kunape ya mindara. Teme sinuari no nungu wara ya ngorta. Naam. Kwa nungu ndo sako. Nah, jono ini andi leuru kalendrier lunar, leuru yugo leuru nung. Itu ini andi wana hapa kaya kau japan tati wana kau porto. Enam nuai wana nuai gajian, enam nuai wana japan tati. Orang kono wajib tuan kalkulong, hawa tuan kalendrier hita andi info. Halal le undang kugo andi wana kau edifi, bayi lebih kau nuai gajian, lebih kau japan tati. Kono wajib tuan kalkulji ni ngah wana kalendrier labu. Ojaram kalendrier lunar, pasat lunfi. Mosedi kong solar 4 ans b en caron wonta en jour wana 366 au lieu 365 autonome quand qu'est-ce que 3 ans b en tiron wonta en jour hara le problème ala hara le vio ando ko chapantati ludo no ga yene luda Mari di capan tadi di laran anda kalau lap naru, semua di nekonoe. Kalat terantam, lina. 11, kau ada cakung kasak kat rangka soler, wahai, jalan ada itu. Kuku take 11 nadi zanko, kau rusak jenis kalam lina. On muncul muncul ayah roh ayah wada, oh onziem juga. Regel nomor di, entar tu capan tertinggi, kau itu dah untuk tung wada ta. Kalau tu betul tu, uriko, kalau one day one ayah tu dilipat tung wada. Aku unsur kita terang kau nak kalau satu ni. Lebih no jogi day tour, M petit tour, M grand tour. Petit tour 30 ans, sak 30 ans, 33 ans. Sa 30 ans, 33 ans, quand nous avons go, on a tout le monde, nous avons été go. Et de demander un grand tour, 30 ans fois 7, chaque 10 ans, 10 ans, chaque monde, nous avons un style, tous nos vadais, nous avons été go. Quand nous avons été go, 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 Inai datang sore in dalam istana syarikat. Mungkin kami nak dikalap telefon ina nubi orang di semua. Omak itu zaman orang arti nubir nono nyanyi alat tegi lagi kam. Nuheutiti. Andi desan desan gua nuheutiti nyanyi orang. Desan desan ke arti wakadi. Arafa wontai kan nula orang cuma nuti. Kau mula. Mendarin om bicai desan desan biru. Feila bijego kujenda bohong wande feo dominanga takaran leo nuluti 50 ans hadi otima kwa nuti projecta la tena ngumu 50 ans miwano oebe hika 19 nuluti jero
ko sabu moƴƴe on kadi waɗi yomi ar min ɗo
ko dum do ton yal tara na yon dum mi watta do ngel lambel tani won be heda de ma won be darde be eden tori Allah ya taw ko sawaba dum gini harana ko falti tabe dum gini o dum gini este de kali ba harabe na ko kari wodi fi be wenda ko non na fay be na be hutorta yo be won objectif ko ina ton dum ko mon français be sa be het to bol dande do lo ke liba mo hawra di wo borno ko dum woni objectivite ka e joni ara ko tori de be ko dum do e hore den tori Allah ya sumaye o won sumaye be dir do en wona be dir bay assalamu alaikum njara Allah.